Yamde sappo e jiɗɗi silmaji capantati Nouakchott to leydi Mauritanie yamde sappo e jiɗɗi silmaji capantati Tillabéri to Niger bisimilla mon e kabaruji kikiɗe ɗi. Abdoulaye Dicko. Toɓɓe mawɗe kabaruji ɗi hannden talatare jetti lewru nayi ɓurdu e hitanude nayi ɗiɗi e nogay e joyi hoɗum wawi latade torra na tiɗal e poɗodiral hakkunde leydi Algérie e leydi AES e wiya cambel gimba yera tiɗallaji mawɗi ana mbawi heɓede e banggal e keɓe jawdi ene keɗotomo e puɗɗode e kabaruji ɗi kulol mawgol e dow ɓiɓɓe makalondi hirnangue Niger kulol caggal hono hippande ɗe jihadiyankoɓe tuuma waɗude e dow ngo wuro jamma hicci hankinna fay so tawi tafon inde waraɓe nantinaka bonanaji mawɗi gaɗi e banggal keɓe jawdi ko ɓooyata mballa fuɗɗi tan natude e Gaza nde woni hono hoolare nde hokki hannden Emmanuel Macron horejo leydi France e sahade mo tawa e dawol e toon to leydi Égypte sahade mo tawa e nokkure nde woɗɗa keerol hakkunde leydi Égypte e nde nokkure e Gaza. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam kala hen ɗo mbawɗon tawede e heɗade hakkunde Algérie e leydi AES luural ngal ana jokki ko walda e banggue fof nodditi wakkile muɗum e leydi gonni ndi Algérie e Mali banggue fof uddani weeyo muɗum go banggue goɗɗo e ɗum woni hono lanaji ndi woji immorta ko Mali faade Algérie hono noon ɗi immorta ko du Algérie faade leydi Mali lamdal ngal woni torraji heeɗi hen mbawi heɓede so ɗeɗo poɗodire ana jokki hakkunde ɗe e leyɗe keɗoɗen ɗo kanko Cambel Gimba Yera o kertaniɗo politique omo fando haala Maymouna Sanogo mo RFI Mandenkan. Les conséquences économiques peuvent être ɗum ina wawi battinde ko heewi e faggudu ley ɗiɗɗe ha tengti noon e sababu nde uddugol keeri ɗi e weeyo ngo ɗum addanat le leyɗe caɗele e banggue yagarta mabɓe kadi en jii wonde leyɗe AES goɗɗe ɗe ina jiiɗi nadde e nde haare ete Niger ina sifdi nanodiri e entreprise goto algérinajo ko fati e banggue ndeelam mane mbiya pétrole moƴƴinteɗam e nder leydi mum Niger yowiti ko e jokki Algérie ngam yaltinde ɗam ndeelam ha yetto maayo ngo ɗum ko nanodiri ciifaɗi ɗe potani yeebede ko noon kadi woori to banggue Burkina Faso wadde ko leyɗe tati tinodiri ɗo e leydi gotiri gartam ɗam fotani yeebede ete Algérie jokkata e fijirde ɗam gartam ɗo e balɗe kadi eɗen cikki risi jagganɗo ɗe leydi junggo ma haal tugnade e gartam gonɗam ɗon ɗam eɗen cikki ma risi wawa artirde hakkillaji ardiɓe ɗe leyɗe Sahel. keɗiɗen ɗo kanko Cambel Gimba Yera o kertaniɗo o politique e alhaali ngal poɗodiral na ben ngal luural fa han kikiɗe talatara hannden yimɓe jalti majare damgal galle wakile Algérie to Bamako e wiɗen ɗon baale mbiyenne wi ɓen ɗon yimɓe yo hollude noon mette mabɓe ko tawa Algérie sammini drone leydi Mali e samminigol o drone e puɗɗode e ndu lewru woni ko saabi luural hakkunde Algérie e Mali na mbiyenna jati hakkunde Algérie e ɗe leyɗe AES.